sare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to gaynako FM 99.com nammarila selenga jaligel Sinthiou jaligel wuro Himadou kidira nayi beele ko on waktu yoni hato momori kame diboli hato diboli fulɓe ene jiya e gardidi kabroji men to leydi Sénégal sandaji jangoɓe to université Cheikh Anta Diop woni ICAR ñande talata jewtuɗo henno ɓe juɓɓini toon yaadu maɓɓe gam yidde ɓe jaam duumiɗo e nder oɗon université to leydi Mauritanie sifande nandiral hakkude laamu leydi Mauritanie kame Arabie Saoudite kene tolno e 3 millions ko préje dollar gam wallidde yogay projet ji leydi ndi ko jogori yoɓede nden ñamande ɗo e duuɓi nogasa to leydi Mali ɓeydi manda mum woni loni ñalawma hande o ɗo tan ha hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati wonata ko capantati lewru juin to leydi Guinée Conakry Ibrahima Kassori Fofana ko jagorɗo gonnoɗo hoore jagode laamu Alpha Condé ruttitima kaso ɗum ko ñalawma hanke o ñalawma juɗɗo no fewi gam joɗademo e yesso loskoɓe borjindemo jawdi leydi ndi to Côte d'Ivoire nandiral gonnogal hakkude leydi Côte d'Ivoire kame Afrique du Sud ɓeydima ɗum ko caggal hande Air Côte d'Ivoire nde yetti ngol mum go jurade toon to bowal laɗi woje ngala jeunesse ɓurgo kabruji men manowen ha toon to Ghana Angola kame Nigeria Soudan ma en jaato Burkina Faso kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoye worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena jaam garɗo e men woni gorel teyya ko ha ko moƴƴo iwruken to korji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teyya ko ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC walla joguiɗo cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma joguiɗo caɗele koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje jaaɗo ha tuƴi sa jokkodire gorel tayya joni jiitoɗa hen hoore maɗa ɓandu jaaɗoru ɗo memɗa kala aɗa tina ƴiƴam dogata ɗo sa mucci a tinata sa yari gorel tayya joni keɓa hen ko laaɓi gorel tayya ala effet ala haydara a wulnatanaɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ko ha ko iwruken te coordinore sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi sa yeehi to site mabɓe internet a waɗi www.gorelteya.com joni jiitoɗa hen ko laaɓi sa yiiɗi hebde tonggode mbawa jokkodirde gorel tayya Mamadou Gayda to Guriki mbatta ko 77 128 23 46 so tawi koto leydi Mauritanie Boy Niassa 47 85 20 96 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire gonɗa ko Hamidou Ba 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou So Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda sa jokkodire nden tonggode kala ɗo gonɗa e nder aduna o mawrokke on mo mbawɗa heɓodirde taw ko kam jogui gorela tayya mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gorel tayya safara ɓolo woni heena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie,
Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe naasaande capantati korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon yebde nate mon ɓosooje to lewre mon YouTube ko musidɗo mon a Saydou Abouba kabroji men ɗemngal pulaar gattoten koye batu jagoɗen mawɗo leydi Sénégal hanki duwanima teni kadi holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen ɗeɗo hen caɗele teskade e nder aduna ha tenti kadi ko fate banggue ɗanle ɗe ndewani lawol warti e duwanade wonande toon to Kafountine laana ɓen wonnoɓe hen yinnoɓe ɗannade ɗanle ɗe ndewani lawol ha laana mabɓe suumi won hen mbi yuwi ganduɗa kene tolno e sappo e jeetato neɗɗo walla sappo e nayyi neɗɗo mbasi hen pittali mumena ko wona ɗum ko arti kadi e yañade duwade wonande ɓen wonande ɓen élevaɓe wasɓe pittali mumen taw koye yo layru e place uji wonande maaje kadde toon to Tivaouane Peulh taw kadi ganduɗa ko sukaɓe wonnoɓe kawguel mumen ko fati banggue BFM maɓe gona jeegomo wa arti kadi e duwanade wonande ɓen wasɓe pittali mumen toon to Melilla hakkude Maroc kame Espagne kanko mawɗo leydi ndi noon wo erima jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu nde ɓurata ɓeydude nden ka e kisal ha tenti noon ɗen tufɗe jolirɗe wonande ɓen ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol taw ko ɗannotoɓe e ɗanle laaɗe taw ko sifa goyka yogay tufɗe e nokkuji ɗiɓe kewi yarude kala nden kay kisal ɓeydete hen ha tenti kadi tufɗe lotorɗe ɗe Dakar saabu oɗo saaha mo gonɗen wona koye saaha nguleyki so yeehi tan ha takkusana juulama kalɗo larɗa e tufɗe he tawata ko yimɓe ha heewi kame sukaɓe ne ɓufto ɗon noon ko ɗon yo layru heewi wadde e kala saaha kanko mawɗo leydi ndino wo erima jagorɗo wonande on tan mbiɗon nden kay kisal ɓesguji leydi ndi ne ɓeydata nden ka e kisal yoga e nokkuji kanko mawɗo leydi Sénégal o holliti weltare makko mawde no feewi ngam widemo ɓiɗɗo leydi Sénégal kalɗo wawi yaade dañi jaam dañi martaba ko inde leydi ndi kala ƴelliti ɗum jeeyi sababu noon wo jaari teni kadi wo holliti weltare makko no feewi faade oɗo henna ɓiɗɗo Sénégal najo biyeteɗo Habilam mo ganduɗa kan woni tiktokeur gonɗo e tiktok hande ɓurɗo yeɓede e nder aduna kala baɗowo golle mantiniɗe no feewi e nder windere nde kala kanko mawɗo ndi holliti mbarodi Sénégal kalɗo yeehi hollirat hoore moɗɗum garten ko fate banggue julde taske jogori wonde ko luure ɗiɗi e nder leydi Sénégal sonaki jogori wonde ko julɗe ɗiɗi woni hen mbi jii lewru tene kadi ko hanki wonno goo woni hen kolliti ko hande woni goo ɓe kolliti ko jeenayyi woni julde woni hen kadi kolliti ko sappo jogori wonde julde jeheten ko ha toon to UCAD woni université Cheikh Anta Diop ɓen sanɗaji janggoɓe toon ñale talata jewtuɗo e no ɓe mbeyni ararayuji mabɓe ngam wadde yaadu mabɓe jaam hollirde yiddeɓe e ngal ɗo hen duɗal towgal ko jaam duumiɗo nde tawno jaaɗo janggoyde ala kala ko nanni ɗum e gueɗe goɗɗe ha sakkane waɗa fitinaji kame boneji goɗɗi kala yiddeɓe ko jaam nde wonatay ngal ɗon duɗal jaam duumo hen moni kala wonay jaam nde tawno kamɓe addaniɓe toon ko wona jaam e ɗaɓɓude gandal ɓe jiiɗa hen fitinaji haydara goɗɗuma ɗum noon ko yiddeɓe nde moni kala ɓeydata jaam e nder ngal ɗon duɗala gartaten ko toon to UCAD woni université Cheikh Anta Diop sanɗaji fulɓe taweteɓe toon to ngal ɗon duɗal jaabi hattirde ñande aset jawtuɗo hen no ɓe juɓɓini toon ñalɗi pinal ko yewiti koye pinago ƴewiti koye pinal fulɓe kame coñce mumen kala taw kadi yuɓɓinnum ko fedde witende mef nden fedde mef noon e gardugol Saydou Sow kame yaadiɓe mum kala sukaɓe worɓe fulɓe kame sukaɓe rewɓe fulɓe kala mbaɗi ñarungal mumen tene kadi ɓe defi toon defale fulɓe ɓe jerwima toon conele ɓe curtini toon ɓooɗe lacceje ɓe gaddi toon ɓirɗam tene kadi ɓe kolliri toon ñarungal fulɓe kam e teddungal fulɓe tene kadi kollirama wonande duɗal université Cheikh Anta Diop kewendi sukaɓe fulɓe ene kewi toon no feewi ñalawma haɓade ko wiyete drog nder leydi Sénégal wonno ko ñande altina jawtuɗo hen no to Thiès
duppama toon kene tolno e tonnuji nayyi ɗin tonnuji nayyi temedde capanɗe jeetati kilo ɗum ko huuɗo bonko ko ene hen kadi fo biye woni haalisaji ɗi moƴƴani kene tolno e 4 millions taw kadi ganduɗa ko biyeji ɗi moƴƴani ne hen produit ji goɗɗi ko wayno fo médicament taw ko contrefaçon ɗum kala woni ko duppa toon horizon sans frontiére e gaddugol Boubacara Seye ɓe kolliti walande ko wiya toon to Melila kene tolno e nogas e tato neɗɗo wasi fitta ɗum ɓe kolliti ko maayi ko ŋakkata temedde ɗiɗo neɗɗo kono kadi ɓe teskima hewɓe hen ne mbire taw kadi suwa taw andede ɓalli mumen holto jeeya ɓe erima noon yoga e leyɗele Afrique nde ɓurata wawde yurnitare gara kollira beele ɗe ko yimɓemen walla ala so wona leydi Gambie ala kala leydi jartin ɗum so tawi kay ha hande Sénégal suwa taw gonɗinde won yimɓe mum tawete hena bebbe Aïda eɗen gandi ko cukalel gujjanogel yontere yawtunde to Pikine ha yiita kanko on noon debbo gujjunoɗo ngel ɗon ɓinguel wo holletino wo jeeya koto leydi Gambie tene kadi o wi o wiyete ko Sira Dramé ɗum kala tawama ko fenade o jibina koye nder leydi Sénégal to Bignona ko ɓiɗɗo Sénégal najo wiyete ko Sira Diallo kanko noon o hollitino wonande ko bannoɗo fo accouchement ko fate banggue bonirede reedu guel nden noon haqqille makko wonti koye sukaɓe kalɗo yi ɓinguel o yiɗata tan ko wonta ɓinguel makko wo nawa ɗum jeeyi sababu nde téléphone makko fuuya tawa hen photoje bebbe yon tokoson ha heewi to Golf Sud ko gorko nottotoɗo inde MG jarannoɗo e duuɓi 35 kikiɗe hanki sanga juulal futuro kam weddi hoore mum 3e étage yani heddodaki e wonki moma caggal noon nde ɓandu makko ƴetta nawa to morgue loskoji mbaɗa hen koreji makko kolliti e kala saha haqqille o ne heewi weñade seeɗa ko wona ɗum ko kadi ko caggal nde o yari kas makko café tan sanga juulal futuro gaynu tan o werli hoore makko jeheten ko ha toon to ɓundu hanki batu mawɗo waɗi toon to ɓundu on batu noon ko yurnitade wonande ɓoggi manantali ɗo ndewno e guure kala ɓen ma mbaɗane projet ji baɗɗi fayida no fewi on batu ñalawma hanki o tawtorama ɗum leydi Mali Sénégal Mauritanie kala ɓe jewtidi noon koye musidɗo men Abou Dioba gawlo ɓalejo jokkere enɗam Kidira nokku mum ko wayno bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe Jokkere FM no mbiruɗen ni e ɗo kadi hande ɗo e Kidira in gaari ɗo hande batu mo gandanɗa ene wayno tan leyɗele kewɗe kawritiɗo kadi hande ko wayno Mali Mauritanie Sénégal foof kawri ɗo eɗin gondi ɗo noon e doyen men goto mo gandanɗa hoorema kankone ko e délégation jeeya e jiiɗi andude kadi Moudjibou batu meɗen hande ɗo e Kidira. Assalamu aleykum en calmini bandiraɓe Jokkere FM e bandiraɓe ɓunnunkoɓe heeɗiɓe radio ngo hande ari ɗo en ko préfet département Bakel chef de service aji kannum e kala mo ganduɗa ene jeeya e diwan he joom wuuro wonande guure ɗe ganduɗa ligne manantali o ene rewi e nokku mum ko wayno Diboli Fulɓe Guinaw Rayi Beele Sinthiou Fissa Sinthiou Seydou Ndulo Yuppe e Kipu Siley ɗeɗo guure toɗɗa e nder golle he wuuro foof ardi e joom wuuro mum kanum e neɗɗo mo ganduɗa projet o ene memi ngaalu mum oɗon gandi projet o nde o ari adan ɓe kala mo ligne o rewi e dow guesa mum walla e dow galle mum hokkama ballal pour lomtinde ko o perdi ko caggal ɗum ɗon kadi projet o addi ballal e guure he won hen ko sardin ngaji mbaɗana jogori waɗanede won hen ko machine ngaji namni won hen kala ko namniɗa a waɗa ɓe ganduima wadde ɗum wayno ɗin projet ji e nder lewru aroru ndu golle ɗe ma puɗɗo nokkuji ɗi foof kala ko fati tuɗɗi ko kone ɓamta yimɓe rewɓe ɓe ene hokka ɗumen no liggori e kone hokka kadi kaɓirɗe ɗe ganduɗa taw aduna foof nde hutoroɗum e nder commune aji he ɓe gaddigal ballal caggal ɗum ɗon noon yimɓe hokkanoɓe ballal ɓe eɓe podanno ɗum mone foof 60 ujunere 60 ujunere ɗe noon ɓe to ɓe keeɓino adan kalis direct ngol ɗo noon wona eɓe kokke kalis ko 60 ujunere ɗe ko an ƴewata ko jiɗɗa liggade
ɓe kiiso ko jiɗɗa liggade ko so tolnima capan jeetati ɗe nden woni gaddaneɗa ballal pour wawde liggade on ɗon liggey wona aɗa hokke kalis ala ko kaɓirɗe codanteɗa so tawi ko guertode mbiɗɗa awa balleɗa hen e kala ko ganduɗa ko fayi hono noon ɗum ɗon noon ko on ɗum woni sababu jonde men ɗo hande jonde nde ko pour wallude yimɓeɓe hollude ɗumen holto rewete ha mbawen ha jomumen keeɓa kalis o en wayno golle ɗe ɗe jogori fuɗɗade koye mois de juillet maɓe gartu e yimɓe he kala wuuro mo ganduɗa nde foti yahede ɓe jaha toon ɓe jewtida e jomumen ɓe kolla ɗumen to foti rewede moni kala haala ko yiiɗi legganede ko mbaɗan ɗum projet ɗo ha mois de septembre golle ɗe maɗe ndewe ha jomumen daña yimɓe noon ene ñaaga yoɓe ballodir e hakkude mabɓe ɓe ganda ko jokkodir ballodiral e jokkere woni ɗo henna kadi yoɓe gandu ko arata ko arani ko kamɓe kono bandiraɓe mabɓe ɓeɓe koddiɓe ene mbawi naftorade hen ko ɗum waɗi projet o ene annoyi wallude pelle gonɗe e wuuro kala projet wuuro ngo foof ƴeewa hol fedde nde ganduɗa joguide anniya joguide kayitaji e wurde ɓe mballa ɗumen ha mbawa liggade ɗum ɗon woni ko projet o addata ko ɗum woni sababu dendal ngal hande Allah jarama o wiyete Mamadou Fade golle ma peewi jooɗi bandiraɓe no mbiruɗen ni ko on bato wonɗo hannde woni Manantali woni courant gimmiɗo Manantali o ko rotation oɗen gandi rotation noon immima Mali e Mauritanie e Sénégal fof presque hannde koye rotation e jogui courant ngaji mumen woni noon ko courant ngaji ɗi ndewi wone e galleji ndewi wone e guese ndewi wone e barasuji ko ɗum noon ɓen kam ene wayno kala toɓe ndewno e nokku muɗum ɓen joɓama ha timmi e dokkama gigguinama dokkama kadi ko guigguiri kadi ɓe duttima woni projet ɗi mbino wirini joni wonde eɓe jogui mbino goto foof maɓe mballu ɗum e 80 ujunere kono noon ɓe kolli 80 ujunere ɗeɓe cakkitto wallude ɗe joni wona e kalis ala ka ƴewan projet ko jiɗɗa gollude muɗum on waktu kadi ɓe mbawa darade pour wawde e walliddema hen ɗum ɗon noon ko ɗo e Kidira ɗum tagi mbimami hannde Malinaɓe nan ɗo Mauritanie naɓe nan ɗo Sénégal naɓe nan ɗo kamɓe foof denti ɗo hannde e oɗo batu e ko Aboubacry Diop ɗon ɗo e Kidira Allah jarama on jarama no mbiruɗen ni e caggal batu o batama ha gassi eɗin gondi ɗo kadi e joom wuuro men joom wuuro Gurel Moussi te eɗin gandi so wiyama station e rotation eɗin gandi kam kanko ɓuuri wawde ha labtinande en e golle ɗe ɓe gandanɗa hoore maɗa rotation golli en caggal nde naati ɗo e nder Sénégal ndaxte rewi wuuro makko kadi omo jotndirema ka ɗum noon min jiiɗi andude Djibo to kadi e rotation e holno e leydi wallahi Allah Amadou ko adi foof miɗo salminma miɗo weltanima kadi miɗo ñagonma Allah kadi moƴƴere e ko Manantali vraiment société o ko société baɗɗo fayida gati kala komin kalduno e makko o waɗi komin daari amin mbaɗa défendre yimɓe wuuro kala komin ciñodirno e makko o golli ɗum min jii kala mo rewno e nokku mum o yooɓi ɗum o hokki ɗum fodde mum kadi omo jogui kadi ballal fatude e guure he ɗum kadi ko weltare kadi o yiiɗi ko yimɓeɓe yo ndendu gona gootum ɓeydo liggodirde beele développement ne ɓeydo ɗum ne ko hunde moƴƴere ɗum addani weltanademo kadi sous préfet ji men e préfet ji men darima mbi ma daro hen hay goto hujju mum ñametake ɗum kadi ɓenne kadi ballal mumen yiyama ɗum beltima no fewi maire uji ɗi kadi mbaɗi hen darde mumen onon kadi joomen radio ji ɓe golle moon payidinɗen hen vraiment min belta noon amin ñaago noon duwaw nden kadi kisal e ɓuurale ɓamtal kadi Allah ɓeydoon ha to jiɗɗon yettade mi weltima joom Traoré Allah jarama ɗum noon e inde joom wuuroji foof en kettima omo gandanɗon ko kanko woni joom wuuro meɗen en kettimoma eɗin mbiyamo kankone Traoré wonno ko toon to ɓundu jonde hanki fayodinde wannode toon taw ko batu hakkude Sénégal e Mauritanie kame Mali ɗum noon ko fate banggue wonande ɓoggi coura dewnode guese e galleji janani kala ɗum woni ko Manantali arno toon yurnitade kadi addu toon projet ji payidine fewi gam wallude finoɓe e nder oɗon diwana sen giwi to ɓundu jeeyeten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah وعليك السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سار Abdullaahi Saar a salmitama juurama kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeheten koto e département Oussouye wuuro wiyetengo EFOC ina wayno ndiyam toɓone toɓi ɗon hecci hanki subaka umma ɗo e Ziguinchor fewde toon toɓo ngo noon e heewi ndiyam ina wonde e hendu ina wayno sengueji ɗe fof mbeɗima gila e galleji ɗi ha e école aji ɗi nde wonno ko kamɓe koɓe yaltunoɓe ɗeɗo guure ma won fodde duuɓi sappo ɓe nana Guinée Bissau ɓe nana to e Gambie
ɓe garti noon ɓe tawi noon ɓe mahanama ina wayno ɓe noddi noon ballal ɓe gulli eɗen gandi plateforme rewɓe wonɓe ɗo e nder Ziguinchor kamɓene dey ɓe noddodiri ɓe mbi eɓe jiiɗi élection o yo yaaru laaɓal yo yaaru normal nde wonno kala ko feewi hen ko kamɓe pewana ko kamɓe jibini sukaɓe ɓe kamɓe jibini worɓe ɓe kamɓe jibini fofof Kafountine en keeɓi kabaruji laanaka holko addi cumu ngu ina wayno e nder mabɓe won gonnoɗo ɗon ina simmo ina ɓalli bidonŋaji essence ɗi ina wayno ruppiti joni noon maaɓe ɓe koɓe 10 wonno ko 14 tato tawtiɓe ɗum noon Weltare TV musidɗo moon Ahmad Isaka Keɓe gorko mo mbotto kabaruji ɗo fo ɗo e radio Zik FM jokkodirde e Weltare TV Saar Abdullaahi Saar yallah ko eɓal belda Amadou Isaga Kebe sen ngewi to leydi men Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli no ɓamtiri kala kikiɗe oɗo saaha jirtinde ɓiɓɓe leydi ndi mboros nana tan ɓeydo gila tan ɗiɗo hen dumunaji kala ngol go Mauritanie ɓennidde temedere eko fawi e nder limore mum caggal nde yano ha ñaw coronavirus momti e nder leydi ndi ha laaɓi wo holliti kikiɗe hanki o ko ujunere e temedere ɗiɗo e jeenayo neɗɗo woni ƴewdaɓe hen ujunere e capanɗe jeegomo e tato mbaɗa ko test jawɗo temedere e capanɗe nayo e jeegomo mbaɗa ko test laboratoire tawanen jogui oɗo hen ñawa ko temedere e jeetato neɗɗo yimɓe jeetato keeɓi hen cellal mumen jagorɗo Mohamed Salema wuldo marjigo kam woni jagorɗo leydi Mauritanie tawtorama batu otan wangu toon to Madrid nder leydi Espagne o dañi joɗoɗade e secrétaire de état Amérique woni Anthony ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaƴƴo no feewi ko fate banggue ballodiral hakkude leydi Mauritanie kame lotan holliti ma ɗoftodire leydi Mauritanie to banggue ndenka kam e cehilagal kala ko wona ɗum ko kanko on ko walaɗo kuuɓal banggue Amérique o holliti wonande Mauritanie ɗiɗo hen duuɓi kala ene ƴetti pellital haɓade tene kadi e darnade haqqe innamade nder leydi Mauritanie kame haɓade kala ke ene wiye kalifandi e nder leydi ndi jagorɗo kotki mo leydi Mauritanie holliti wonande golle gonnoɗe gollede nder leydi ndi guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi hitande ujunaje ɗiɗi sappo e tati ke fate banggue mahagol école aji e nder leydi ndi o holliti ɗeɗo hen golle gasi joni ha laaɓi woni hen ko toon to kiifa kame layyun ha fayma to nema kame nokkuji goɗɗi kala kene tolno e temedere école kene tolno e temedde jeetati sal taw kadi ganduɗa koto sukaɓe janggata woni oɗo saaha ko hebla ha gasi e nder leydi ndi beele sukaɓe mbawa tigui wonde e mbadi moƴƴiri to banggue jangde gollorgal bitegal sinim eɗen gandi ko société min mo leydi Mauritanie hanki waɗi waylo ngam waylude won e toɗɗaɓe toɗɗima hesɓe taw ko ardutoɓe yoga e nokkuji ha tenti noon biteɗo ya salama noon kadi woldu El Hassana woni toɗɗaɗo directeur mo ganduɗa woni toɗɗaɗo directeur hydrocarbure e nder oɗon société al akhbar holliti jagorɗo ñawoje leydi Mauritanie Mohamed Mahmoud Wuldu Beya hanki e nder conférence makko caggal batu jagorɗe wo arti e laɓɓitinde caggal nde hewɓe ne kollita wonande oɗo saaha caggal hujjiyankoɓe Mohamed wonande hujjiyankoɓe gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Wuldu Abdelaziz hewɓe hen ne kollita wonangira ko dawrugol wona ko tuuma kone tawema ko holliti ala kala gonɗo e nder kasoji nder leydi Mauritanie walla dewraɗo hunde e nder leydi Mauritanie ko fate banggue politique rewna tan koko waɗi ko ɗin dossier ko dossier ji wonande alɗude e dow mbadi ndi rewani lawola caggal nde suba yo won gardiɗo hoorejo leydi Mauritanie al akhbara holliri wonande koreji gorko majjuɗo taw ko commerce nottotoɗo inde Mohamed Wuldu Moussa majjuɗo guila ñande alende ha hande yitaka kono oto mum yitama kene tolno e kilométre uji nogas hakkude mum e Tintana kanko noon ko commerce kono kadi wo yaaduno koye jawdi makko daridi kene tolno e kilométre uji nogas hakkude e Tintana guila nden ha hande hay goto fawani e makko yitere ɓe rima laamu leydi Mauritanie nde wawata ɗoftudeɓe e yilade oɗo hen gorko koreru mabɓe moɓe ganda
o saha ɗo tawete e nder ɗiɗon nokkuji kala finoɓe e nder nokku biyeteɗo almudda ne tawi nder wilaya mo adrar woni toon ko ɗum ka sattuka no feewi ɓe kolliti hay seeɗa moɓe dañannoɗo saabi natti dañji ɗuma beele keɓa ndiyam jareteɗam koma jaaha kilométre uji goɗɗuɗi no feewi toonne kadi koma joɓa diƴƴe hewɓe ne jooɗo balɗe e bandum jiyani ndiyam sakani looto walla calliguino sa woodi hebde ndiyam kay koko defirɗa walla ni ko jarɗa wona wadde hen goɗɗum ɓe erima laamu leydi Mauritanie nde wawata fa badeɓe al akhbar holliri wonande citoyen Mauritanie najo goto taw kadi ganduɗa koto légal tawrah zeyn ɗum ko hanki woni état occidental to Nouakchott woni piyaɗo hanki laaɓi nde o fiya laaɓi tawa komo leeli e leydi ɗon o suuta nawa to hôpital inde makko Mohameda Woldu Talib Ahmed Woldu Ahmara woni inde makko ko toon noon ɗon ɗo nawetno hôpital wasi fittano makko hewɓe kolliti ko ñande nogase jeetati hecci hanki wo arno e ngal ɗon légal gam yettinde duwaw wonande horir wotru wasno ɗon fittan ñande nogase jeenayyi hanki woni o wara ɗon baɗɗo ngal baɗal noon ko baɗɗo e ladde suwa taw jaggede jagorɗo finance yowi sifande sifanode ɗum noon koto centre hospitalière taw ganduɗa ko mère et enfant ɗum noon yowi ɗum ko caggal dirtinede toon kene tolno e 5 millions ko préji ugguya kiɗi ɗe kene wona feccere milliard woni ko tira lawol gadingol tirede ko 4 millions lawol ɗimmol koye tataɓiru e nder ndeɗo hen hittande lewru tataɓiru ndeɗo hittande kene wona 70 millions ɗum noon loskoji luggi ene hen julde taske tijja koye nder leydi Mauritanie ko ñande sappo nduɗo hen lewru ndu gonɗen sanga 9h to juma Ibnu Abbas wi wonande jagorɗo diine ha joni keddoɗen koye nder leydi Mauritanie jagorɗo joguiɗo konngol laamu ngu Mohamed Mawo holliti kikiɗe hanki o Mauritanie oɗo sahane woni miijo manggo no feewi gam yaltinde leydi yanji no feewi ko fati banggue parcelle aji wallude wonande enseignant ji kamɓe professeur uji ha mbawa dañde leyɗele mum sifti noon duuɓi jawtuɗi kala syndicat ji ɓen jangguinoɓe kamɓe enseignant ji kala wonno gooƴe mumen ko ɓen jangguinoɓe no keɓirta parcelle aji e nder leydi Mauritanie ha tenti to Nouakchott jagorɗo faggudu leydi Mauritanie holliti sifande subaka hande o nden sifande noon ko hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie kame gouvernement mo leydi Arabie Saoudite kene tolno e 3 millions koppreje dollar ma tolno e milliard uji sappo pawɗi 990 taw koye koppreje uggiya ɗum noon ko ñamande jogorde yoɓede ɗo tan e duuɓi nogas paaɗi gam wallidde yoga e projet ji gondi e nder leydi Mauritanie sen gewi to leydi Mauritanie koto leydi Mali wolande loni fedde gotago windere subaka hande o woni alhamis o ɓe gooti wonde ɓe ɓeydi sembeji ministre loni laafaji mbulaji jaam taweteɗe nder leydi Mali ɓe ɓeydaniɓe manda hitande wonde maɓe gona e nder leydi Mali ɗum noon koɗo hen ha 30 lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati woni 30 lewru juin 2023 ko nden ɓe kollitino maɓe ɓeydu nden ka e kisal kame meccade hol peeje goɗɗe ƴetteteɗe ha nden kay kisal ɓuura ƴellitade e nder leydi Mali sifti ɗon laamu leydi Mali hollitino yidde ɗum so tawi MINUSMA ne lutta e nder leydi ndi yataw kamɓene ɓe mbawi tigui wadde défendre no fotiri kala habtade taw wona tan wonde toon ene wiiya ko jaam addata ala kala fiyande ottore to banggue mabɓe joni keddotoɗen koyeɗin laafaji mbulaji taw koyeɗi MINUSMA ɓe béninois benninaɓe taweteɓe nder leydi ndi kene tolno e 150 taw ko police mo bene gaddanoɗo toon to leydi Mali wonnoɓe banggue kiidala ma koot leydi mumen ɗum noon ko caggal nde bene noddinno wonande koninkoɓe muɗum ngam oɗo saaha fayide janguji wat boniɓe nder leydi mum novembre hitande 2022 ko nden base ɓen wonɓe toon to kiidala
ko tata ton to leydi mumen ma heddo ɗon kene tolno e temedde ɗiɗi e capanɗe joyi ɓen ko mintareɓe taweteɓe to senu Bamako ɓen ma gonɗon ha hitande ujuna ɗiɗi nogas e tati wonata koye novembre ko nden mbawata hodde ton to leydi mumen Bene ko ɗon mbiyeten Bene oɗo saha lamɗo leydi ndi erima wonande ɓen ardiɓe koñinkoɓe leydi ndi wonɓe wadde recrutement ɓiɓɓe leydi ndi ha natta armée leydi ndi beele kadi wawde habtade wonande ɓen holliroɓe e kala saha ne mbaɗa wonande ene mbaɗa janguji mumen e nder leydi ndi wo jirtini ɓen ƴetteteɓe nde mbawata rentade woto ƴettude jeeyaɓe e ɓen seɓɓitiɓe woto bomde armée leydi ndi ha joni ton to Mali keddotoɗen teskede guyka ene heewe leydi Mali ha tenti noon Bamako ala kala ko mbawɗa jogade ha kisna so wona tan a rentade hay ɗum ne kadi a dandanima finoɓe to laafiya bogu kamɓe finoɓe nokkuɓire ɗo bogu dani ɓeɗo kala ha fayenma ton to pont maro ɓeɗo kala kolliti kol holi mumen mawɗi no feewi sa hawrani joguiɗo laaɓi walla fetel pistolet tawat tan ko joguiɗo fetel mo calibre 12 walla joguiɗo Kalashnikov ɗeɗo gueɗe kala wonɓe motoje kamɓe autoji kala natti hay suuɗade ɓe erima laamu ngu nde wallataɓe ɓeydande nden kay kisal ɗon ɗo ɓatti julde taske moni kala ene yiiɗi welnande galle mum CNT e gardegol colonel Malik Diaw hanki wo jaɓɓima fédération jonde taw kadi ganduɗa ko organisation de la groupement moɓe innir nden fedde FORRSAT taw ganduɗa ko fedde civil ene gardegol Aissa Baba Keita ɓe dañi jooɗodade gardiɗo suudu sarɗiyeji sabbundu leydi ndi ɗum noon addiɓe toon ko hettade gardiɗo suudu nduɗon sarɗiyeji ko fate banggue sumgoji biyaɗi ene mbaɗe nder leydi ndi ha tenti kadi ko fate banggue loi keso ko fate banggue sumgoji leydi ndi koninkoɓe e ko wona ɗum kala tawtorteɓe sumgoji ɓe jiiɗi ko laɓɓitinede gam andude holko hen ko fawi nde tawno ko wayno ko ɓen gaddana ngal kuulal teno ko ɓen gotata ɓen ɓuuri laaɓede caggal nde ɓe ketti ɓe keeɓi hen ko laaɓi ɓe kolliti ole saaha ɓe paami ɓe gandi holno ɓe ɗoftirta laamu transition ngu leydi Mali keerol hakkude leydi Mali kame Sénégal udditi guila ñande nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ha jeenaya lewru faandu ɗum noon udditi ko leydi Mali colonel Assimi Goïta kam udditi banggue mum to banggue Côte d'Ivoire to banggue Sénégal kala ɗum noon ko daabeje leydi Mali ha mbawa taccude jilloyo leyɗele hoddi men no wowi wadde kala hittande goto e ɓen jeeyaɓe fiile taw ko aynaɓe walla ɓen jeeyaɓe e pelle daraniɓe wonande ɓen yeeɓe tebbule nder leydi Mali biteɗo Ibrahima Diaganda o holli jagande o holliti hen weltare makko mawde no feewi ma ustu teddedi kame teppi e nder leydi Mali jagorɗo leydi Mali jagorɗo diine kame Adamo leydi Mali wo holliti julde taske e nder leydi Mali ɗum noon wonata ko ñande jeenaya ndu lewru juillet jeenayi lewru fanduɗo henna ndu woni Zulhijja ɓe kolliti ko hanki wonnogo jeenayi nduɗon lewru wonata julde nde ɓe mbiyata célibat kalo ɗum nana o holliti ley célibat kalo ɗum ko ñande jeenayi nduɗon lewru wonata julde taske e nder leydi ndi kala sengi wi to leydi Mali koto Guinée ambassadeur États-Unis de Amérique taweteɗo to Conakry erima jertinde colonel Mamadi Doumbouya nde ɓurata oɗo saaha yurnitade ko holliti CNT suudu sarɗeji tokosuru hollirndu lebbi 36 ardo leydi ndi duuɓi 3 holliti ɗum addata ko fitinaji e nder leydi ndi walla adda caɗele hakkude dawrugol leydi ndi kamɓe ɓen koñinkoɓe ardiɓe laamu ngu o holliti on nde yurnitto ɗum adda taw ganduɗa ko délai ɗen ɗe ganduɗa ne wawi famnade ne wawi nannade noffur ɗon ɗo ɓe goni e kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kala hakkude laamu ngu woni hoorejo jaagoɗe leydi ndi kam ene wondi e G58 wonɓe e dialogue national leydi ndi ha joni keddotoɗen ko toon to leydi Guinée wonande gonnoɗo hoorejo jaagoɗe leydi Guinée Ibrahima Kassory Fofana e laamu Alpha Condé nangganoɗo gila 6 avril ne tawi e nder kaso mo Conakry hanki wadarima e yeeso catal ngal CRIEF
ɗum noon ko ɓen loskoɓe wonande ɓen borjinɓe jawdi leydi ndi ngam hollirede ko gujjuɗo haalis tan ha heewi ñalawma hanki o woninimo ñalawma juutɗo no feewi nde tawno ko ñalawma mo hetta gila tan subaka ha jamma ko nden o nawta to kaso jagorɗe ɗiɗi goɗɗe kañumenne hande nana dari ɗoɗo kaleten yeeso ɓen a loskoɓe sengi wi to leydi Côte d'Ivoire sengi wi tan to leydi Guinée paɗen ko to leydi Côte d'Ivoire Abidjan Johannesburg oɗo subaka hande innama toon ɗum ko caggal laana ndiwowa ka air Côte d'Ivoire nde mute duule waɗi escale daɓɓo seeɗa to Kinshasa yetti toon to Bowal laaɗi diwoje ngal ɓe mbiyata or tomba toon tigui nga juri nde ka juri dañi werlaji ɗiɗi mawɗi cawdiɓe kaɗon laana ene cirƴa e mum ndiyam taw kadi ganduɗa ko wiidemo yo ardemo jaam e nder leydi Afrique du Sud ɓe gudditi toon wonande konjama butulaji so gudditama yahata ko ha dow sirƴa dow kamɓe kala ɓe kolliti weltare mabɓe ene wonno e kan laana Amadou Kone jagorɗo weeyo la boli dow mo leydi Côte d'Ivoire jokkodiral nandiral gam ƴellide faggudu hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe sengi wi to leydi Côte d'Ivoire ko to Ghana seppo balɗe ɗiɗi wulgo jaw to akkara lamorgo leydi Ghana ɓe jinno seppude ko sara galle horejo leydi ndi kono noon ɓe keɓani nden yamirore ɓe ceppi ko sara stade paaɗo galle mawɗo leydi ndi to akkara lamorgo leydi Ghana gon seppo noon ko hecciyanke hanki kala kene tolno e nogas e jeenayo suka nangama hen ɗum noon gon seppo ko ɓiɓɓe leydi ndi hollitɓe ɓe gandirano ni Ghana holko hefti Ghana ko caɗele heege kame faggudu mum yatirde caggala holko saabi leydi Ghana aɓe nodda inde lamɗo laamuma e leydi Ghana wona laamu moƴƴuɗo no feewi oɗo saabi teskima kala ken wiye carburant pétrole gaz nonne kadi essence gasoil fof ene seeri maaro nebam sukara luwasa